Jammo joole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko hoore biir 14 lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e aset nogas e jeenayi lewru mawlude hitande ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru korka ko ñande amde altine 11 lewru mboy hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi ina hawri e 11 mars 2024. Faati Aamadou Diallo debbo mo jool saare wajjuɓe ndeni o wi so a nani bamɗi mbawtima pobbi wotta ɗum hade humde mbabba maɗa. Natal meɗen hande tednirama dendagal pelle pulaagu windere fedde holko mbiɗa pullo fedde ɓamtare jowol saare kisal haalirde ɓamti pulaagu añam yeroyam. Kuɗol tandine simo saare wajjuɓe ndeni sawto koni keleñol mo madina kaaje pawi enen wonen en to sengo YouTube Aamadou Alhajji li ɓurɗon lollirde dikkiri jommolo mo cuuɗi meɗen dulumaji funedde. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiiɗaɓe to en ɗam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo joom jaam aɗanen jaam on jarama.